Macky Sall gollima e nokkuuji ɗi gandanɗa ko nokkuuji diine yankoji tenani jokki gollude ha joni. Macky Sall ko hoorejo leydi Sénégal o jooɗima e japperu laamu Sénégal gite hitaande ujunnaaje 2012 ha ñallungal hande ɗo jaraten nogas ha ñane hande ɗo jaraten 13 lewru siilo hitaande ujunnaaje 2023. Kala galle ɗo diine wonno ɗum gandanɗa hoore maɗa Allah waɗi Macky Sall nanni hen jungo muɗum. Caggal nde gummiɗen Medina Gounass paaɗen ɗo ɗo bokku ɗo sen jeehi zawide o mo gandanɗa woni Seydou Nourou Tall ɗo Madina ɗo on di nokku o no waylori ko jawdi waɗa ne heewi juma o mata nokku o fewnita yaccina kuɓeji gonnoɗe ɗon ɗe dirtina jawdi waɗa hen waɗa nokkuji ɗi gandanɗa juulirde ɗo jangirde ɗo yewtirde ɗo ñallirde ɗo nokku kadi gandanɗa ina jaɓɓo hoɓɓe kadi e nder hen yimɓe tedduɓe so ngari ina jaɓɓe e hen. Nden noon wona ɗon tan Macky Sall golli e balleji diine kono ɗo ndewndirɗen ɗo fof ko nokkuji galle tijjaniyankoji ɗi gonɗen en cuwa yewtude heddiɓe ɓe ganden mo anda ko woni lamɗo yo dar e Macky Sall ko ni tigi lamorte nde leydi feewa.